min puɗɗorima inde joomen tagɗo en tagi leydi tagi asman paso mum wodata tagi yimɓe tagi jinneji nda ɗum taskoɗa tagi annabaɓe lawniyaji ɓe jibata. Allah tagi ndeɗo annoro wonde fayida no jimowo o wini Allah itti e nuuru mun tagi giɗo men Muhammad o itti e nuuru giɗo makko o tagri dendagal windere wadde Alaji Malik Sy wi ɗon wa innahu id arada Allahu nas'atana abana min nurihi nuran nabil alam wa innahu ay Allah nde muuyi tagde binde ɗe wa innahu id arada Allahu ay nde o yiɗi saktude en nde abana o rewni en koye e annora sallllahu alayhi wa sallam wadde on woni wa kana muhtajiban min qablu ko adi fi hujubin e wirgalloji omo moftiron ndeɗo annor ene rewa Allah duuɓi limtinde Allah ne yeɓana hoore muɗum ha Allah nde yiɗi andede nde yaltini annabi sallllahu alayhi wa sallam on saaha rewni ɗum e bammen Adama kono kay duuɓi limtinde annabi sallllahu alayhi wa sallam ko annoro wa innahu id arada Allahu nas'atana abana min nurihi nuran nabil alam nde wonno wa alamallahu hadina nubuwatahu wa kana adamu bayna nafsi wan nasami ay gollal ngal no ngal wayi nde Allah yiɗi saktude en nde o rewni en kono annabi sallallahu alaihi wasallam kono baba Adama woni baban binde fof wadde o andinma nelaɗo hecci fof caggal nde Allah rewnimo e dendagal wirgalloji ɗi kalɗen ɗo yine ɗi fof o ñiiɓi ɗon duuɓi limtindi omo rewa Allah ko nonne kadi maaji wa qaidi un abahuran ya an biha sabakan jami'a min nazaratin il hubbi warrahimi maaje sappo e wirgalloji sappo ndeɗo annor hade mum wontude goɗɗum rewi ɗon nde fuɗɗi rewde e bammen Adam wadde haw andinma ɗum kanko Alaji Malik Sy haalaɓa wa alama Allahu hadina nubuwatahu wa kana adamu bayna nafsi wan nasami o yuna larwaha min nuril hudam bajasat fa innahu l jinsu ala madir suɗumi wadde Allah yiɗi tan ko annabi sallallahu alaihi wasallam ha haalaka rabbiɗa saɗa yiɗi Allah yiɗma yiɗ annabi sallallahu alaihi wasallam saɗa yiɗi ɓurde yiɗ annabi sallallahu alaihi wasallam gadiɗo me annabi sallallahu alaihi wasallam daɗɗomo hen a wonta hefto ɗum wadde kala ɓurɗo me annabi sallallahu alaihi wasallam on o daɗima o ɓurima a wonta heftomo kala dañƴo moƴƴere dañƴo jaam dañiri ko annabi sallallahu alaihi wasallam enenne ko ɗum woni ko rendini en ɗo eɗen manta nde wonno wala zicrullahi akbar mantude Allah woni mantude nelaɗo Allah nde wonno caggal nde mantuɗa Allah Allah kañum rutti manti annabi sallallahu alaihi wasallam o wi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allah ne wawno mantudemo tan deƴƴa walla o yamiri en yo yen mantuma nde wonno ken tagoje Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Allah tagirani yimɓe jinneji so wona yo ndew ɗum wadde dewal ngal ɗon yamirede waɗa nan toon wadde so wino yen mbattan hay sinno o waɗani waɗete kono o wi mbaɗe min de e malikaji am min mbaɗi onon julɓe mbaɗe ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wadde kala ɗemgal ngal ganduɗa leppugal ngal ƴewata ɗemgal leppugal ɓernde leppude rutto e janggowo alqur'ana e mantowo annabi sallallahu alayhi wa sallam o to woni fo ɗemgal makko ne hecciɗi to woni fo ɓernde makko ne hecciɗi wadde duttoɗen e salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam annabi sallallahu alayhi wa sallam wi abhala nnas man zukirtu indahu walam usalli alayhi o wi so tawi oɗon ƴeewa ɗawowo ndaare mo ganduɗa so tawi indam ne haale so wiyama annabi wiyama sallallahu rasulullahi o wiyata sallallahu alayhi wa sallam o juulata em kadi o wiyata ni wadde o wi mo ganduɗa nanowo indam ne haale o juulata e am soɗon ƴeewa ɗawowo ƴeewe oɗo ɗum noon wadde enen mbiɗen keɗen ñemtina annabi sallallahu alayhi wa sallam kanko woni ñemtinorgal meɗen kada kana fi rasulullah uswatun hasana kanko woni ñemtinorgal meɗen wadde ñemtinten ko annabi sallallahu alayhi wa sallam annabi sallallahu alayhi wa sallam noon ko joom jikku moƴƴo kanko wi silman qada aka wa'fu an man zalamaka tuuɗi an man haramaka jokko taƴiɗomo beele eɗen mbawi jokkade taƴiɗo en beele wona ɓaade o no ceero siraji wini kankam ko haali o haali ko hakkude debbo e gorko
kono beele wona enen fof ko noon gurduɗen neɗɗo taƴoma donka jokkade e makko mbiya ɓaade o taƴimama ɓaade min o haaldani am tan minne mi haaldata e makko o ɓuranimi yumma o ɓuranimi baaba ande a yejjiri annabi sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa jaltinanoroɗo dendagal ko joguino e dendagal gueɗe mum e wuuro mum eto jibinano yaltina sababude añɓe te añɓe ɓe ala ko gañirimo so wona diine l'islam o yaltina ndewo yaltata nde omo yiɗi heddade e nder makkatal mukarram Allah wimo yaltu añɓe maɓe pewjinima jaat li wargat tahki ma rawahu laha wa qalana Musa zaki fabtasimi holko Warqat ibn Nawfal wimo nde ganduɗa o yehi to ndeɗo hayre nde o darrotono omo rewa Allah darɗe ujunnaji limtinde o daro o ñamani o yarani o ƴetta kaaje o waɗa e goñolli makko o haɓɓa hen kaala makko ha tiiɗa ete Allah wimo an kala ko mbaɗɗa ene welimi kono annabi sallllahu alayhi wa sallam nanani ɗum ko toon te Jibril alayhi salam feeñanimo wimo iqra janngu on saha o wiwoma ana bi qarin min wona janngo holko janggami Jibril wimo inde joomi bismi rabbika on saha noon o huli o immima toon omo wiya zammiluni dassiruni moje kam cudde kam kono noon o are oɗo debbo moƴƴo deññi hakkille makko khadijatun sakkanat bil qalbi qailatan mbiɗen ko khadijatun gonga ni gonɗen koye duwade joni joni o khadijatun sakkanat khadija deññi ɓernde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kanko woni joom suudu makko nelaɗo ari ene signa ene gergerta zammiluni dassiruni cudde kam moje kam o ronki andude holko yi ko nde wonno o meeɗa yiɗi Jibril alayhi salam so wona on ñande on wimo Alaji Mali si wi debbo wimo khadijatun deññi khadijatun sakkanat deññi bil qalbi ɓernde annabi sallllahu alayhi wa sallam holko wimo lam yuhzika llahu fi darayni la takimi an de Allah hersintama an no mbaɗa wonde moƴƴo ni no mbaɗa wonde karaysire ni no mbaɗa hewde needi ni no mbaɗa yodde ni no mbaɗa hewde gandal ni an Allah addata e ma so wona moƴƴere an de a hersata khadijatun sakkanat bil qalbi qailatan lam yuhzika llahu fi darayni la takimi kono noon jaat li wargat tahkima rawahu laha wa qalana Musa zaki fabtasimi on sahaɓe jeehi debbo o wimo jaat li wargat ɓe jeehi Warqat ibnu Nawfal ko jinnaɗo mum Khadija ko debbo jontaɗo ko adi ɗum kay o adi ko ƴewde o jarribi beele o deña haqqille joom galle makko o beele noon rewɓe men hande ene mbayi noon gorko ma daña caɗele gorko ma hula ara e ma ndeña hakkille mum beele annene a ɓeydora ko hulɓindemo beele anne a ɓeydora ko hulɓindemo walla annene kuloron onon ɗiɗi fof kulol ngol jokka kono o wimo an de a hersata an a dañata so wona jaam nde wonno ka joom jaam ka moƴƴo joni jehen to jinnaɗamo jaat li Warqat ibnu Nawfal ɓe jetti on jangtanimo haala ka no wayni ndeysan Warqat ibnu Nawfal ya leytani kuntu fiha saliman jasadan wa kuntu hayyalladal ikhraji lil idami sallllahu alayhi wa sallam o wimo ya leytani jala bone am min mi naywi so tawi mi wonano nayejo mi yaada e ma ko jogorɗa dañde ko mi jeeye e sahabaɓe ma so tawi kadi añɓe maɓe ene jaltinma mi jeeye e yaltoɓe ɓe e yaltidoɓe e maɓe annabi wimo komi jogorɗo yaltude o wi neɗɗo kay dañata ko jogorɗa dañde ko heddo e ɗo wawa wonde c'est impossible
wadde o wi ya leytani kuntu fiha saliman jasatan wa kuntu hayyan ladal ikhraji lil idami. on woni sallllahu alayhi wa sallam yaltinamo wuro mum sababude diine l'islam sababude yamirore Allah kono ko moƴƴudemo jikkude nde Allah wimo al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. min belama diine ma min belama gueɗe ma fof kadi mi jaɓi diine l'islam kono nde o arti nde fathu makka heefereɓe goto fof ene sorno ene sikki annabi sallllahu alayhi wa sallam ko joftoroɗo holko wiɓe jalte onon fof mi yaafo on. ɗum ko moƴƴude jikku wadde ko on woni ñemtinorgal men o wi silman qaɗaka wa afo man zalamaka tuuɗe man haramaka hokku kaɗɗoma saggal ne jokkiɗa taƴiɗomo hokku kaɗɗoma beele enen so tawi neɗɗo haaɗi en ma en dokkumo ƴewteɗen ɗon no ceerno siraji wini kala goto e men tuggude enen haaloɓe ɓe nde wonno Allah wi fa zakkiri fa inna zikra tanfaul muminin wajade nde siftinorde nde so tawi ka baajiɗo gadoriɗa ko hoorema so tawi ka ciftinorɗo ene nafma an ciftinorɗo kono ene nafa siftinoraɓe ɓe wadde enen fof ciftoren e ngal ɗon ciftoral enen fof ndenden ƴeewen ko ganduɗa ko moƴƴi ko ƴetten ɗum ñemtinen annabi sallah sallam beele so tawi neɗɗo haaɗi en eɗen dokka mbasen wiide min kay ɓaade o haaɗi kam min mi wona dokkowoma wa'fu man zalamak beele eɗen jaafo toñƴo en beele kadi toñaɗo o ene yaafo nde wonno laysa baynaha wa baynallahi hijabun da'watul mazlum nden to ɗen ɗum kuddi toñaɗo kono annene tinno toñaɗo sabu Allah wata yaw hudde nde wonno wi hakkude ma e Allah Allah itti wirngallo Allah wima do walla hud kala ko kalɗa mboɗo walluma nde wonno mi natti wadde ɗon wirngallo ɓaade ka toñaɗo kono annene ɓaade ka toñaɗo wano annabi sallllahu alayhi wa sallam wini mo ganduɗa yaltina wuuro mum tinde mum heela dendagal kala ko ganduɗa ala ko ɓe mbaɗanimo e gañgu ala ko ɓe kollanimo kono ƴeew nde o arti nde goto fof ne mugina o wi gaare onon fof mi yaafo on woni jarlaɗo jaafaɗo woni annabi sallllahu alayhi wa sallam wadde ko moƴƴude jikku ƴeewen ganduɗa ɗiɗon jikkuji annabi sallllahu alayhi wa sallam ganduɗa enen fof jikkuɗen ɗum nden nde woni dañen moƴƴere kono addani en ceernajo o cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu mo ganduɗa safri becce meɗen holko safri ɗum astahfirullah فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مضرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. شيخ تجاني مقامه المختوم عن كل الوراء سوى النبي ما وراءه وراء مقامه المختوم وغندودا دندانgal ko hebanno fof o heɓi rasid o heɓi gawsu bada saharin layalin nirtaqa ila maqamihil maktumil muntaqa walla ila maqamihil azizil muntaqa o woni Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu wallahi eɗen jogui garanti caggal annabi sallllahu alayhi wa sallam moƴƴere mum nde wonno ko moƴƴo o totti nde ɗon moƴƴere yamirore Allah Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu baynal bahrayni yaltaqiyani baynahuma barzakhun la yabqiyani nahrul wilayat tafajjaran min bahri nubuwa ɗon Cheikh Tidiane dari omo fecca gueɗe holko ren hen haydara yo wadde so tawi neɗɗo o hontake kay an addanama ko lewruɗa Allah ko ɓeyditorɗa e dendagal jewe ma Allah so tawi a juuli a gayni a jooɗima oɗa silmini juuli e juulu mum yeehi banggue an a jontima a hucciri funnaki aɗa waɗa istigfar aɗa waɗa salatul fatiha aɗa waɗa haylal afdal ultu ana wa nabiyuna min qabl la ilaha illallah onon annabi sallllahu alayhi wa sallam wadde mbaɗa ɗeɗo temetere ɗene metti weccude aɗa temetere kadi wiyaɓe gasde kono ɗeɗo temetere ɗe gasata kadi ñande fof aɗa ɓeyditorode aɗa natta e compte ma astahfirullah salatul fati la ilaha illallah kono cheikh haɗani ɗon o addani en ko wiyete wasif astahfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum aydi kalimati ay ko rendi ɗo ko ay ko sañi ɗo ko
duttoɗa kadi mbatta salatul fatiha duttoɗa mbatta la ilaha illallah kono addani en ko ganduɗa nde ɗo tamande timmude woni jawharatul kamal haali hoore mum haalaɗi cat an wona e ɗum ɗo mayda e bakkar holko tagi wadde en gaddanama mo ganduɗa caforowo pittali men o ñanta en o hokka en debbusuji men o moƴƴinana en dendagal gurna men sen mayi koddiene makko noon sehlumo kan wi o min karamatihi annanu sakkanuma nabiyinal moustapha min fawqi jannati ene jeeya karamaji ɗi allah hokki Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu sehlumo kan wi anna no sakkanuma en koddiyen e annabi sallllahu alayhi wa sallam maa wondude e nabiyinal moustapha min fawqi jannati kono womin karamatihi gufranu zallatina ɗaɓlen tigali ila dari iqamati ɗum ko moƴƴere ceerno gufranu zallatina dendagal taranɗe men ken yafate waɗi kala mo yafa koye mum woni kala mo dañani e lawol Cheikh Tidiane ko yinno ko e muuyamo makko ngo nde wonno Cheikh Tidiane haali ɗum jimowo haali ɗum toon kala mo ganduɗa muuyalu makko ngo o dañani ɗum yo ƴewru hoore makko kono wona to Cheikh to wona to dokkal to wona to ceerno makko de wona to dokkal to toon ene timmi nde wonno Cheikh ko dokkaɗo ha timmi nde wonno jaaɗo ha wiya gawsu ɗum o heeɓi ɗum e nder saaha dabɓo e teere nde wono fiinire ɗum nde o tawa ɗum ko kaaba o fiiɗa kamo Cheikh Tidiane radiallahu taala hawsani paaburoɗo windere nde kono ɓooyani ɗum tagi jimowi mbaɗo sahari layalinirta ga ono ngabba wona ɗum sohluno nde wono ɗum il faut ɓenne urbani en yo wonde cheikh en yo wonde gawsu en ala ila maqamihil maktum an kullil wara siban nabiyu ma wara ɗum wara mbalen walla min tan jokkirten taw en poftaki nde wonno kadi en wuuli yimɓe ɓe ne tampi yo Allah yoɓon moƴƴere ko cheikh ko gasara nde wonno to cakkitirɗa ɗon law anna rabbal wara shirra tariqi ara la sabahu akhadahu sabatan najibati so tawi Allah jomiraɗo subhanahu wa taala jeyɗo binde o huccananno en ko wone lawol Cheikh Tidiane ko en mbaddanno dandu hono no pucci gaaju mbaddirta dandu ni Allah noon de Cheikh Yumma Kane wi law anna rabbal wara sirra ɗariqi sirru gonɗo e lawol Cheikh Tidiane o ara jiya o holla en sabagan najibati pucci karɗi no mbaddata dandu ni ko noon doguirten eɗen nangoya lawol Cheikh Tidiane ɗum noon ono yimoɓe ko mbiɗon jawne dole e kalana ko ben peƴƴo maayo gandani ɗum noon wadde bandiraɓe en gari hen ha ɗo ko weltat tan nde wonno so tawi aɗa jumpa e maayo nelaɗo Allah e maayo Cheikh Tidiane ɗum tagi o wi man gasa fi bahrihi elman wa marifatan yarumo awman fala yu'za biqayati fa kana haqqan alina qasru himmatina fi madhihi hizbihi kasful umumati wadde timminiren ɗo tan alhamdulillahi rabbil alamina ala itmami zan nazli fi addi karamati yo Allah yoɓɓo jaaɓo Allah o yimi Cheikh Tidiane ɗum noon dutten e bandiraɓe e musidɓe men ɓe ɓe mbawa waɗande en duwaw walla so tawi wonko ɓe jiiɗi ɓeydude en duttoɗen e ceerno men ceerno Mody duwono en on saaha jehen poftoyɗen inchallahu taala so tawi en kirtima ha en poftima on saaha kadi jokken e mantude annabi sallllahu alayhi wa sallam nde wonno ko ɗum tan woni ko nafata jurɗo ɗum noon bandiraɓe en gari hen ha ɗo wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh